galle fuk toni nda ala ko buri hesinade takkeda ka wadani a fami Amadou Diallo on herbiti saji min mi jabi way nguya wana ko kany surtout masinaji Amadou Diallo ko andani machine aran ne no hersini Amadou Diallo kala tawda no wada ambiance hande wadani ambiance mo jodi kanyum tunno mi dañi hen gatian Langal ko bila ko gonko nedo timma joni jabi mi joni wallahi ko gonko amara la problème wallahi amara la problème minno sino ko sagam mi yafno ala yafnaade ko wana antan goto jen nafro ben yafnaade enen fof poti yafnaade Amadou kala gondo e gallo foti ko yafnaade Amadou nda hen toñba ha nda dum do hande so wonno tribunal on way sokede erreur anda samet hewbe ciokama ton koy erreur ko wayni tan takkeda ka wadani dum tay neddo yawo ko fi yen Amadou sa wadi ni tan min kersa minen toñma min jabi yarlo men yafo men Amadou sabu min mi ida he dara ko musma hande sa wadi ni tan a jangna kam Amadou hande sa mi ronki hay yaltude gallo min Amadou gidan mi ngona hakkunde gallo ada fiija ada jal min dum weltina berna way hande sa hori a wadi ni Amadou mi tampat hor wonni yarno mi yafo tarbar mi fo Moussa il buri Moussa fo ne be katti pour ordinateur mab ana horema idi yaltude volontaire jofi da am bida tottude ordinateur mab dum non ko erreur Amadou pourquoi du yaf min goto wone galle ala min goto wonno guj ala tarbo toñe kam aden min ko tay nguram ko godan warse ko tay jofi ma bimami turutine ordinateur jano musique no mbadda e ledde de no bannoda ordinateur accident ledde de ko accident ledde yaay accident min mo wona guj ledde de ko accident jaggim kadi ledde de cikando be goto jeya ko woppa do tan anani mbiɗa ƴetti ko gandanɗa photo fof andirakam tolof andirakam ƴetta pa nguram ɓuuɗam mbiya komi guji ordinateur min mi andiranmo ɗum min ko wawa windude e indamo bara goto Amadou woto way Amadou tinnomi mi juumi min mi juumi mi jaɓi mi juumi galle o fof juumi joni yarlomi yaafon pour lol wujjude ordinateur min sa yi bojji ɗiɗo ko woni ordinateur ko sino tan takkami ɗo ko ngaari walla mbaalo walla jawdi wallahi mettirta kam ni saabu nden wiyata wujji ko gandu ordinateur hay min ko erreur tan Amadou way so wonano erreur min mbaɗande ordinateur a waddano haydara way Amadou neɗɗo no juumat min kam juum mi jaɓi joni je suis upset mi juumi yarlum yaafon yarlu ñun ñaafale amen wallahi min toñma ana ala hay probléme goto tinno uddit fittanduma ndu joni ɗum gonmi ɗo ɓe mettere gonduɓe ɗiɗo bojji est ce que neɗɗo wawi horde bo est ce que mbiɗo wawi hortude ni mbiɗo wawi hortude ni cikku ɗon ala joni ko jiɗɗa joni hoto hoor je suis upset hoto hoor so yewti joɓa lebbi ɗiɗi ala probléme wallah ko ñaami ko jiɗɗa ñaam yewnam ɗo sur le pas andata anda sur le pas jiɗɗa andata anda tan eyyi ɗum nomoy te surtout no woyrani no eɗum noon ƴeew kala ko yiiɗi waɗa no 5 000 ni sur le pas o ko andata anda no ɓe miijo goɗɗum ko arat waɗa hen ɓuuri walla sur le pas so wondade ɓuuri ko mbattata hen leggal walla e ɗum ɗo pompiteer sur le pas gayni haala bidda mi yaab way ƴeewanmo ko yiiɗi ko joni Amadou ummo nattu nder gummoɗa e jonde ma nde
yarlo mi yafu fulɓe jawi mami allah no seeɗi fulɓe fuuta piyame mi ngampaleke fulɓe fuuta portable en fujje kadi wiya ko min mujji fo on jarama on waleja jarama papa don jarama jarama kare ha joni on accanani lan wona ɗannimi accanani mo wona ɗum kam an aɗo laaɓa ɗum ɗum de yimi ka guite mo yettim ɗum joom galle ma accane men noon joni mi accata mi wawa mi accata de ko honno waɗi on accantame mais yafnike on accanon men mbawmi accande ko gondiɗam o mo jiidumi enɗam sehlam o kono oɗon kay paɗe pelente moon onon ko nder robos pa ɗon plainte eyey o mi jaɓata ɗum ɗon onon ɗon mbaɗam accuse grand délit komi waɗani eyyi ɓiɗo wano sokede hen neɗɗo noon si toñima o yafnike ma yafoɗon mo min andi men toñima ɗon ɗon kay min jaɓi ɗum min toñima kono yafano men yafatako min womodi a yafano ɗon lan par ce que hande fof jemma minen wowla ɗum min toñi on moƴƴa on ganda ko toñon kam ha jahon procureur ala sen kuccodiri e madame procureur walla monsieur le juge ma on gandu ko mbaɗɗon koko gradel ɗum ɗon hewtani toon hewtay toon en fof ko en fulɓe so gonɗo fulɓe oɗon takka pullo guyka ordinateur wallayi yafoɗe men ko minen toñi min jaɓi saabu allah yafoɗe men ɗum serɗani en de awa hande kala no rewɗa o yafatolan saabu hande waɗanayma surprise surprise ka waɗi haɗa wi mi wujji ordinateur ko ɗum tan ko surprise ɗon ɗo minnima yafanelelan saabu allah yafana ɗon lan boy hande mi defare ko ɓuuri welde ga aduna ko ɓuurima welande mi rottanama omo dottanta an omo dottanta an tigui amadou koto amadou ko ami rottanta ha mo aɗan provoque mi kadi de ala mi waɗani aɗan provoque mi kadi de mi woni komi yiiɗo yo a yaafo min saabu allah wonen ka galle ɗen wela saabu si ɗaloɓe galle ɗen welata dottata ko woni hande de ko futti mi defata e to ɗum futti allah no seeɗi aɗa ga accusé aɗa accusé mi kadi futti guine ko ɗum mi defantama hande mo guine o original kasino on andi mbaɗɗo diwtiro an portable ma guel kam nana keleng tan ala mi joga waɗa ka keɓɗo kadi wariji kadi ala hay fus mi joga mi heɓani futti ono waɗi jakatu ala ene waɗi fof kala ko miijiɗa no waɗi jakatu no waɗi ojji guine no waɗi dentulu fof no nder toon futti welɗo mo guine mi defantama gasi original o hami jama mi ƴewa soɗon jaafe walla on jaafetaki awa si allah jaɓi hande a yafoto men yaw ni kay ndeke ndiɗo leydi e ngoɗo wuuro ma jogoɗa hen fulla ma e fayre ma tan ndeɓe tongma kala nde gonɗa tan ɓoccore ɗalle tan aɗa haala ko safi ko safani jaɓɓa e dow ma pour mbaɗma ni mbaɗma effacé fulla tan ayan ceerno modi oɗo henne mbaɗiɗo jebbol mbatti ɗo jebbol ɗum tarbi waɗoɓe tarbi ni ndi tan futti o yo yaw noon